Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men, denndaangal to daaɗe men nanete. Jam Allah waale mon, jam Allah weete mon, jam Allah ñalle mon. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi men e dente men, aadi men e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Ko kala ñande aset e kala ñande alet, so yehi haa oɗo sahaa jooni, eɗen ngadda yewtere men, tawa ko yewtere nde innirɗen Kastari weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Kastari men hannde, eɗen nayo haa e nder galleeji men, haa e nder cuuɗi he. Eɗen kaala seeɗa e caɗeele, taw ko caɗeele ɓurɗe teeŋtude e nder galleeji he, musidɓe tedduɓe. Kastari men hannde, eɗen nayoro to bannge koddigal. Nde won noon, aduna Allah o fof, eɗen mbaawi wiide ko enen fulɓe ɓuri waawde hoddude. Kono kadi mbaɗa waawi wiide aduna fof kadi eɗen njeya ɓurɓe bonde koddigal e oɗo sahaa jooni. Ko teskiɗen ko yoga e ɗi galleeji, tawene galleeji e galle gooto tawa sagataaɓe joyo, sagataaɓe nayo, sahaa haa sagataaɓe njeegomo ene ngone galle. Tawa ko jiiduɓe yumma, jiidi baaba, walla tawa ko jiiduɓe baaba gooto. Heen sahaa ni tawa ko kamɓe ndenndi hitaande wootere. Eɓe koddi e galle gooto, maa ni mbiyen sahaa eɓe koddi e appartement gooto, woni villa gooto. Tawa mo e maɓɓe fof ene jogii cuddiiɗo mum, walla ene jogii suddiiɓe mum. Yoga e maɓɓe, walla ni mbiyen kamɓe fof heen sahaa, tawa hay gooto maɓɓe alaa e wuro he, walla yoga e maɓɓe ngalaa e wuro he, kamɓe worɓe ɓe ko ladde ɓe ngoni. E nder ɗin galleeji, ma en taw heen pecce pecce, ma en taw heen doge doge, ma en taw heen groupaaji groupaaji, walla mbiyen tendance uji tendance uji e nder galle he. Tawen ɓee ɗoo rewɓe wiyeteeɓe pesiraaɓe kaaldata, tawa heen ɗiɗo walla tato ene ndenndi, ene mbaɗi groupe e mumen bannge, tawa mbeldaani e oo to groupe, tawa heen ɓee ɗoo ɗiɗo walla tato ene mbaddi tendance, ene mbaddi e ɓee ɗoo wiyeteeɓe ƴeekiraaɓe. Kala no ɓe pini subaka, eɓe ƴeewa waɗde heddiiɓe ɓe ko kene bona e mum walla kene bonnan ɗum, musidɓe tedduɓe. Ko ŋuttu ŋuttuuji nder galle, ko malli e nder ɗi galleeji, e nder ɗi cuuɗi, ko rapporaaji bonɗi faade ngannduɗaa hoore maaɗa ɓee ɗoo worɓe ɗanniyankooɓe. Ko ñande fof ko joom suudu ma wii ni, joom suudu ma waɗi ni, joom suudu ma yehi ga. Tawa yogo e rapporaaji he, walla mbiyen 90 e nder 100 rapporaaji ɗi fof tawa ko fenaande. Ɓe kaɗa o sagata ɗanniyanke, walla ɓe kaɗa o sagata jaltuɗo galle mum, wonaani e galle mum, ɓe kaɗa ɗum deeje, ɓe kaɗa hakkille mum deeje, haa adda debbo goɗɗo, walla ni sahaa haa seera on cuddiiɗo, tawa koye fenaande, musidɓe tedduɓe. Sikki alaa, so on paami yewtere men hannde walla kastaari men hannde, njiɗɗen haalde koko faati e ƴeekiraagal e ko faati e pasiraagal, pecceraagal, accon haqqe, ƴeekiraagal e pecceraagal. Njiɗɗen haalde koko faati e hakkunde ɓee ɗoo suddiiɓe kadi, so en njiɗi kaalen hakkunde mum e esiraaɓe mum, haa teeŋti e esiraaɓe mum rewɓe. Nde won noon galleeji ɗi yoga e dewle he, heewi hadde rewɓe ɓe jooɗaade e galleeji he, ma woni ƴeekiraaɓe, so wonaa ƴeekiraaɓe ko esiraaɓe, Sahaa ni ko peccereeɓe ngonata, nganndanɗaa hoore maaɗa, sababu e ɗiin galleeji, e ɗeen caɗeele, musidɓe tedduɓe. Njiɗɗen anndude holko saabii ɓee ɗoo rewɓe resaaɓe e galle gooto, ɓe worɓe mumen njiidi yumma e baaba, walla ɓe worɓe mumen njiidi baaba gooto, tawa ene nguurnoo nguurndam moƴƴam, ene ngondunoo, ene pewjokina, ene ndawda, ene ndenndi hiraande, ene ndenndi kastaari. Rewɓe ngara mbaɗa pecciraagal hakkunde mumen haa mbonna hakkunde ɓe worɓe, walla mbonnondira hakkunde mumen, haa Fuutankooɓe mbii pecciraagal ɓuri bonde haa e nawliigu, musidɓe tedduɓe. Holko saabii ɓee ɗoo banndiraaɓe rewɓe wiyeteeɓe ƴeekiraaɓe, bane gorko waɗa duuɓi e kitaali e ladde, arta e nder diiwaan fof suɓoo wuro wooto heen debbo, e nder wuro fof suɓoo galle gooto, e nder galle fof suɓoo ɓii neɗɗo gooto. O adda oon debbo e galle, o resa ɗum, o resna oon, o faya caggal leydi. Holko saabii o debbo no wayi waade fof on njiyata, on njiirata ɗum no poɗɗon yiirude bani mon gorko? Alaa, ko ngañgu, ko jenni, ko malli. Haa teŋti e ɓe ƴeekiraaɓe, so tawii worɓe ɓe dañal mumen faafaani. Nde won noon debbo ene jogoo sahaa itta, rokka heen ƴeekiraaɓe mum. Sahaa ne ene jogoo saloo rokkude ƴeekiraaɓe mum. Sahaa kadi ene yiɗa rokkude tawa wonde ko alaa, musidɓe tedduɓe, mais ko jenni e malli foti heewi wonde ɗoon. Mbele jenni e malli haa nganndanɗaa hoore maaɗa ñaagaade walla naamndaade banum gorko ma seera joom suudu mum. Tawa bane gorko ne yiɗi joom suudu mum, joom suudu mum ne yiɗi ɗum, mbele ko huunde fotnde wonde haa ka ƴetta fenaande aɗa takka e mum. Njiɗɗen naamndaade, musidɓe tedduɓe, holko saabii rewɓe, haa teŋti onon banndiraaɓe rewɓe, holko saabii mone mon fof ene yiɗi waawde joom galle mum, kono hay gooto e mon yiɗaa joom galle mum waawe? Walla mbiyen ɗaccen hakke en puujiima, holko saabii mone mon fof ene yiɗi waawde joom galle mum, kono hay gooto e mon yiɗaa banum gorko waawe? Holko saabii ɓee ɗoo ƴeekiraaɓe ne, mone mon fof ene yiɗi so ɓiyum resaama e galle, yo ɓiyum won toon nguurndam moƴƴam, jogoo toon joggal moƴƴal, jogee toon joggal moƴƴal. Mais so ɓiɓɓe woɗɓe ndesaama e galleeji mon, kaɗa ɗumen jooɗaade, kaɗa ɗumen ɗaanaade, kaɗa ɗumen ñaamde. Jamma ñalawma ko rapport aji faade e joom galle mum, sahaa haa joom galle mum seera ɗum, walla haa joom galle mum nawlira ɗum, taw ko onon ngoni sababu. Musidɓe tedduɓe, ko ɗee caɗeele njiɗɗen haalde. E holno poɗɗen waɗde haa ɗeen caɗeele iwa e men haa laaɓa? E holko kaalɗon e ɓee ɗoo worɓe ne, bane debbo noddu ma tan, wi ma ma ceera joom suudu maaɗa, joom suudu ma ñallinta, wallinta, mbinnda leetar mbiya mi seeri, walla nodda téléphone mbiya mi seeri. Walla ese noddu ma, wi ma joom suudu ma ko ni wayi, ko ni wayi, sa seerani mo mi alaa e ma haaju, mi alaa e ma hammu, tan pina nodda téléphone mbiya mi seeri, a ƴeewata tawi ko goonga walla wonaa goonga. Musidɓe tedduɓe, holno mbaawɗen safrude ɗe ñawanɗe, holno mbaawɗen safrude ɗi rafiiji haa ngasa e men laaɓa, haa laaɓa? Weltaare am, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, sikki alaa ko ɗum woni kastaari men e ñalawma hannde o.